Koto galle ɓoccitiɗo fuɗɗima gareje hente ɓo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo esal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place uji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum Nena, mi jëw kaas baba mo. Mi jëw kaas baba mo. Ko han ma tellade ni an keɓa Kaas baba mo yimɓe. Mi jëw mo gam. Parce que woni ɗum ɓe ko yii baal kan kan. tello keɓa yimɓe Hande nena ko min feccere mburode. fecca mburu taw bammane jooɗi Hande min feccere mburode. Ba wal wax hoore ma aba. Aba. Sukar jiɗi hewani heddi yonde fi ɓurana ko gonduɗa hande ana sottani hande de wallahi ɓandu ndu wona welni Nere. Jëw. min kay hande jinno min ni ko yaade jama imam mbino hande so Allah jaaɓi ko toon mawɓe e kumti fof so Allah jaaɓi e mbiɗen tan mami e toon ɗo mi yaami hulti jama anan mi togora ɗen e mboɗo mbiya jama Hatma yaade. Hande ɓe min feccere min mburode. eyyi tagal ko min kay mi salaki pecca mbour ni min kay sa wayi no poɗɗa wade somi ala ɗo e galle he an puri lomtade mi caggalam feccatmi mbour o min mi yaa jamam humtoyo toon eyyi mbiɗen yaa jamam babade hajjuma taw humtani ma humto kay kumtade nan so Allah jaaɓi ma humto anani Ɗum non tagi jow. ma humto togar nen Ɗum non tagi jowmi kokkum baba mo. etaɗa anduno ko jama humto Mbar andi ko jama humtoro. Jamaraji baba humtoraɗo hande. Hande kay. La. Ala cha n'est pas là le souridas. Nena wannira. Ala wannira. Amina ne budi ne. Amina ala jagga do bama. Yakko ba. aɗa andi ko woni No Allah harde. bokkon tam jamde an kaldat Amina de. onon ɗiɗo fof Baba wala wiro ko min feccere buru hande de. Wuluj e hak. Habuda ni. Nen dawo kulli. to ko Amina ko woni Oh. Hande humbira. Nen. Wana baba mo bonno do loi article 99. Go e galle kala mo horan humtora ko do. Baba mo hadi kam do humtare on ñalom ana humtaki. Ko humtino de. kanko e wi Wana kam koy Amina kumtino. Kam gon hande yo jogo ndima ko ha baba so humtaki do e galle waso humtaki. Nena ndara hortaki nena on toni. Nena an ko tawi wonde baba wad. Ni ñama restaurant. mbiɗa ko alsan fenata mbiɗa hol alsan Allah ci taw baba ni ñama restaurant. bamma ene joni Allah joni kam ses mina meden defnat. Babam tawu dum hande kene ñama restaurant. wonne dagal ala ko woni jinnaɗo ko jinnaɗo Jinnaɗo ko jinnaɗo awano aɗa wulne dow yewtaji ba sukku wuno koma wona babu ko mbetaji kono wona bimmi de min somi pari humta joni wallahi mi yaha jama mi haala ilman babam gon mi ɗum paɗani gam mi waɗa ɗen karmodirten minema hande ala kam on ta wadde kumta sa waɗi ɗum karmodire waktu yo nay ala lam jo kooli naƴi jangti naƴani oɗo bakkali mum ɗo e nder galle he nen hakkuma ala naro ko hay baali ɗi jooɗo gila subaka ha hiira mbiɗo ne totta baali ndiyam walla gooji fof wiyaɗo wara no jabune o wi ko hay sondu so juurima e galle ma koko hoorani mbiɗa bamma o hoorani na o a yi omo ñaama a fayi hen guite ma ar hoor ene min wona guije de waaw jaje ni ko ni ene ni hamitu lo ngerne ni te ay te Allah seedi ay so nokki ronde mi anda sukko sukko wonto sukkar du
aɗa boni ne ɗum waɗi bammane wima hunde rakka men ɓuure tawa ñamdude a jehe way ande allah landugo jagaraf yaw dawa so neni ɓiɗo baba capture follere nde ɗo kam nana walla mi hemnan ɗum wawi ƴetti ɗum de ɗum kam ɗum wawande koppo kam mbarande o hankkadi so terminé pour baba you.